Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Mbiɗa yettinan en ɗo henna nelal jertino iwde musidɗo ganduɗo e hoore mum o saaha mo gonɗen. Taw kadi ko ɗum waɗi faade joni ko yontere kirip ɓurtani mankani. Oɗo henna musidɗo omo wuuri e galle makko, kono kadi sikkala ko gaynako, ko joom jawdi darindi e nder galle makko, mo nehi hen jawdi seeɗa, nayi kame baali e beyi, soppini ora njabana ladde. Waɗi noon e kala saaha, so tawi o fini o hatto jawdi yeehi. So tawi kadi o jetti nden ka kame kisal hunde darto. Woori noon kadi ha wona dumunna, daña kadi e dammuwol makko ngol o hatti. O ƴetta kadi peeje pellite, o wadde kadi nden kay kisal. Musidɓe tedduɓe, haw watti wullitade laamu. O wulliti, haw wulliti jeunesse wuro ngo. O wulliti, haw wulliti sernaɓe wuro ngo. Kono de musidɓe tedduɓe, fodde ala ko gasi. E kala saaha guyka kane laato ha waɗi saaha goto. Joom wuro wuro ngo noddimo, wi mami totte sukaɓe tato e suunde. Ɓen sukaɓe noon nangaɓe aɓe ndena e nokku goɗɗuɗo no feewi, kono kadi lewru mayndu kala dokkaɓe hayso ko warga mabɓe, sukara mabɓe, ɓayde ko ɗo e wuro he ɓe goni ɓe gollani. O wi hatte mi jaaɓi sukaɓe ƴetta, kono kadi sukaɓe gona e galle he gonata. Aɓe goni nokku goɗɗuɗo no feewi, ko jamma janggi koyɗe ñaari ko kala ɓe ɗanotako. Goto e mabɓe kala ne woni lobbude mum, ene futtina guite ha weeta, muɓɓata, beele kadi ɓe mbawa jaggude musidɓe tedduɓe e baɗowo ngal ɗo henna baɗal. Ɓe goori noon lebbi jeegom, ɓe jiyani hay gujjo goto. Kono kadi sikkala ɓe naate jeeɗi ɓuuru. Waɗi saaha goto jamma, sanga 3 heures jamma. Dañi tigi yimɓe ɗiɗo ne moykino, ene paye nokku makko o. Ndeke ɓen sukaɓe mi neddodiri message uji e téléphone aji mumen. Ɓe tintini sukaɓe woɗɓe, musidɓe tedduɓe, nde ɓen sukaɓe garata, taw ɓe kumti ɗon jawɗi ɗiɗi. Nde mbiyata ɓe dogda e ɗin jawɗi, sukaɓe jalti paye mabɓe, ene jogui jaseje e laaɓe. Ko ɗon tigi kamɓene ɓe ƴari, ɓe mbaɗe ladde, sukaɓe ko tato, o wonti gulali e paale paale, no ɓe palorani, taw ɓe ndiwi, ɓe ƴalɓima, ɓe dogi, ɓe keɓaka jaggede, kono kadi téléphone goto e mabɓe saami ɗon, musidɓe tedduɓe. Hen goto e mabɓe téléphone mum saami ɗon, caggal ɓe gaddi téléphone o, ɓe dokki joom wuro. Joom wuro noddi joom jawdi o nde ɓe ngari, ɓe tawi hen appel aji tati, taw kadi ɗin appel aji tati kala musidɓe tedduɓe noddi ɗum e jammago oɗon sanga 2 heures, 1 heure. Ko mawnum suka gorko joom jawdi o, aɓe kodde wuro woto, kono kadi ɓe koddani e galle goto. Ɓe ndaari message cakkitiɗo, ɓe tawi hen okke min paami. Joni joni min jaaha min jenoya toon, taw kadi on okke min paami fayi koye téléphone mawniraɗo gorko o, musidɓe tedduɓe. O naji bonde, o jaggi jungo, o suume hunuko. Ko heddi ko, ko onon jokkitta ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, jokken golle.